bange sécurité frontiére o no jiiɓi no feewi kono kamɓe fof eɓe jogii anniya caɗeele ɗe wolto jettodal ne annda terrain o ko woodi ko e nokku o no muusi wadde ɗum géré weeɓaani nokku o no wayi ni naamni dal haqqilantaagal no feewi pour waawde ɗum wadde géréede kamɓe fof ɓe njiɗaa mawninde luural ngal kamɓe fof maslaha o ɓurini ɓe kadi no njiirumi déclaration ŋaaji ministére intérieur o ni ɗum mbiiri firti tan ko aɗa yiɗi rende ɓesngu leydi ma kono noon aɗa yiɗi kadi ɗo hakkunde ma e koddiiɗo ma o caɗeele ɗe no mbayni fof yo nanondiral ngal heddo ɗon dal Mauritanie Mali ne jogii frontiére ma won ujunnaaje ɗiɗi kilométre toujours waɗat no wiyete waɗat crête seeɗa i kono ko daraade tan pour wasa duuditaade comme on dit quoi wasa voilà il faut pas que ça dégénère hay goto maɓɓe alaa intérêt diwde hay goto alaa intérêt woppude kafeeje ɗe no keɓa woni nokku dal hay so no waɗa sahaa fof caɗeele seeɗa mbiɗa sikki tan woɗɗoyta